Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ko ɗum woni inde makko deftere o yi aduna ko 1888 to wuro ene wiye Daaru. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké ko kanko woni afo Serigne Touba Mbacké jinnaɗo makko debbo ene wiye Sokhna Aminata Lo. O yi aduna ko 1888 toon to wuro ene wiye Daaru. O waɗi jangde makko alqouranil karim koto kaw makko biyeteɗo Serigne Ndam Abdourahmane Lo. caggal nde o jangi ɗon ha o reeni alqouranil karim kanko Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké o jokkoyi jangde makko sariya toon to biyeteɗo Mam Ceerno Ibrahim Mbacké. caggal nde o jangi ɗon ko janganno ɗon o gayni o ruttiti to takko jinnaɗo makko woni Serigne Touba Mbacké o heɓi jangude e muɗum gandal lasrari. o yaadi e jinnaɗo makko gorko woni Serigne Touba e dalle kewɗe. e caggal nde o waɗa résidence surveillé toon to Diourbel o heɓi fartaŋe windude ɓatake fewde e joɗinnorɗon tubakiri biyeteɗo Paul Marty e nder leydi Sénégal. wondemo suka kewɗo needi joom gandal kam e muñal kanko Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké o lomti jinnaɗo makko gorko caggal nde notiti jomum ñande 25 lewru juillet 1927 o woni officiellement khalif mo Serigne Touba e dow laral leydi. o fuɗɗani ɗen ɗon eɓɓoje kam e nden yidde e fandare Serigne Touba Mbacké soko darnude nden ɗon juulirde wiyetende la grande mosquée e de Touba. ɗum ene jeeno e yidde jinnaɗo makko woni e Serigne Touba. e on saaha caɗele wiya garta nawgol hani e gaddugol ɗen ɗon kaɓirɗe ngam nden ɗon juulirde wawa darade ko nden kanko Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké o ƴetti pellital ngam suɓade worɓe yarlitiɓe fellitɓe ngam jaada e makko ha on ɗon juma wawa darade. koye on saaha ɓe darni on ɗon chemin de fer woni lawol lade jordi ko ene tolni e kilométre uji 50 ummade ɗum toon to Diourbel ha yetto toon to wuro teddugo ngo Touba. pawgol hayre arwanide on ɗon grande mosquée mo Touba o waɗi ko ñande 4 lewru mars 1932 toon to Touba. caggal muɗum noon golle ɗe darti tawa rewda ɗon ko guerre mondial. Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké gollinoma golle payodinde ko yuwiti e lawol mouridisme. o rutti e joomi ko ñande 13 lewru juillet 1945 toon to Touba. o wirna e nder kanɗon juma ka o darni tawa wonno ko e fodore kam e yidde jinnaɗo makko gorko Serigne Touba mo takka sara muɗum. kanko Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké omo noddire le grand bâtisseur de la grande mosquée de Touba.